Assalamu alaikum, yibi yan ko be aya o Pinal TV on calminama on jurama on beltanama on jettama kadi on biyama barko jam nyali do nyalo do alhamdulillah rabbil alamin en jodi ma emission men biete do couleur weekend bo ngam do barte do Pinal TV chaque samedi a partir de 16h et les divisions au ni dimanche a partir de 11h on bismama e emission men couleur weekend onon ko e mono ngandirdo ni chaque semaine eden ngam bismodo mawbe meden eden bismodo nalanko be meden hande non eden bismido nalanke men mawdo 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 bo wana neddo ciudido e der Mali e der region de Kay o woni Dembaso. Dembaso assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ada seli ba so wala mawdo mbarikal ngam tande mawdo mbarikal mawdo munan ngam tan ba so e der galle ma galle men Pinal TV weltima en puddurima inde geno e fuddodi en puddurima inde geno jom bade bawde goddo gila godal wodani kongol makko won woni won e won e on wana woni woni kala ko wana ha do do wana en jitti on geno baddo en tato rokki en tato andine en tati ha woni labi tati wi kati en jettu tato wadde en jetti on geno do non ko halande jofi dum ko labdal kono wonande nanobe hala kono wana hedotobe kono kati en jetti hedotobe kofnali hedotobe di fof en jepti dum en pawi dum do hore gardido nde wonno ordinateur de ko hore wadde kala ko hore wadi nyaawite dum ko terde kala ko terde badi nyaawite dum ko hore kala ko terde mbada nyaawto dum ko hore wadde calminal di fof en ko ndokki dum horejo nde wonno kala ko mbadden do so mojji ko manoro horejo kala ko mbadden do so feewani ko nyingor horejo wadde jidden wadde do ko ko ganduda ina wona manore horejo don pular wi fobbobe be e amobe be e yimobe be foko wallobe yuman jom yangi wadde kala ko mbadden do onon noddube e minen notabe foko wallude kanko horejo wadde kalfinimo in koflali o yitnan hediyan kobe en jetti kala hediyat kobe okay bismillah ma be calmiti ma calminali ma gurdi cendi mashallah wi am kadi bismillah kadi gongol e demba eden puddo yewterde eden puddo taw hombo demba hoto demba jeya ay sen biyam hoto demba jeya no kewden wiide ni eden biya hore men gido leñol demba so dono Suleymani so bi misra hanarabe fandende ko jombu ngo woni ngo biiden taw ngo do tule ole ngo peti jeri hode do tulde jimte walu barkeji do ilam fusata hebbina kolu e kolade teyndu wona woturu tuggude petal daaje ha lugel sire ina dogno laade kono min ngala laade e min demo non kolade min keba gawre maro min bado dum kirade ngon wite misra misra o woni ko der jombu region o ko kay ko don demba jibina on woni o do demba so non demba so mashallah e demba so honde puddida yimde ay puddimi yimde ko der 2017 2017 den woni neddo fuddi yade e sijo wonde jimo bangena halankagal ko pudda gilid bamde 2017 region est ce que no fuddi album ngal jaltinda ay gila 2017 joni mata ko joni album yalti joni album yalti nde wonno e galdo garangal bamako addi an ko ngam yaltinde album nde wonno hunde jino bayni wa ko yimbe pinat tan ja e sijo njima njaltina leppi hande ko on aduna wona mani hokki mani mi bame YouTube hay taw awdani a wadani ko potda wadde ko mbele gande da wonde ka jimo jimo di wonto do foti rewdi wonde non bim tawde neddo wadi dum golle mun ina waya dande ma ciadele nden non um jaha njaltina album e der mun ngumbiden o do waktu hande kay album o yalti o gasni heddi tan non ko carte d'artiste o yalta kon album o yalti ko album goto njaltinden ko wala album jar mashallah ay yalla nonu ko heewi e demba en ji album o yalti no biruda ni e an hol style musical matta jim hol ni matta e style musical mo badarmi ko nalankagal nalankagal non nalankagal handi ndi wonno nalankagal hankini wodi e nalankagal handi
nalan kaga lanki wonno ko nyagorade hande non nalan kaga ko yimti kono non kadi ko wasiyade ngal don nalan kaga e ngona rapper ken yimobe kono non ken nalan kaga fannu biete do artist o mo aduna fof andi su wiama artist hol ko namni ko ko on fannu ngoddet d'accord ngal nalan kaga baditet Oke, okay. Ender dum yewi yango Pinel TV eden gara joni yewen clip mako biete do lori indenden yewen clip lori. Wonderful bengoni ma, wonderful bengoni ma, wonderful yit betem bengoni ma, wonderful bengoni ma, wonderful bengoni ma, wonderful yit betem bengoni ma, tahiru jara, tahiru jara. Ayero jara ko kido sada yeda neddo yoto wan ko bawda bawda wadande dum ayero jara ko kido won ko wadani mi o wi mi de jutan forminati wawde munje sada anya neddo yoto wan ko bawda bawda bonande dum ayero jara ko kido kido demba so so ka jom rew bidido njay sumare Oh ko je woma ka ti ko di mo am di mo gogo so ka ja dambele oh ko lembo ma ko alla rokuma roki ka ti jawdindi kila ka su ka pago ada wadira nyalade nyalane meden nyalluno den kolome aduno min ko yange yange salite yaware yange yonta bele nyol yange wonti girle Kirle na lang kobe, mbade kelle ngara, mbade kelle ngara, muni mbade kelle ngara, mbade kelle ngara, muni mbade kelle ngara. Ande me yimana on, muni ande me amana on, ande me yimana on, muni ande me amana on. Mbade mhiri vela, muni mbade jengi vela, mbade mhiri vela, muni mbade jengi vela. Lori yo lori kana lori yo lori kana lori kana lori kana saye ne kam kana le fama jongam go kana jongam nanam go kana le watai fu na lori kana mi yaltina ton kosobi kana kosobi kosobi ni kana le watai la bijeli kana so mojo ari sela so tahiru ari sela kana so bondo ari bama bondo bonno wo bama kana sa wai pendel mun kana Bendel le pijoy kana lonela bata kana e bulela bata kana kata pe ka je kel kana hey man bullo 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 mbade bawdi ngara bawdi gori yo ngara mbade bawdi ngara bawdi gore yo ngara mbade bawdi ngara Cere dingara Mbade kelle ngara Kuni mbade kelle ngara E ande me yimando Kuni ande me amando E ande me yimando Kuni ande me amando Mbade mi hiri wela Kuni mbade njengi wela Mbade mi hiri wela Kuni mbade njengi wela Lori yo lori Lori yo lori Lori kana lori kana saye ne kam kana ne fama jongam go kana jongam nanam go kana ne watai fu na lori kana mi yatina ton kosobi kana kosobi kosobi ndi kana ne watai la bijeli kana so mojo ari sela kana so tahiru ari sela kana so bondo ari bama bondo bonno bama kana sa wai pendel mun kana pendel le bijoi kana lonela bata Lela badang, kaji tapi kaji kelam. Hol jay dodong, hol jay do nyalane. Hol jay dodong, hol jay do nyalane. Hol jay dodong, hol jay do nyalane. Hol jay do nyalane. Hol jay do nyalane. Hol jay do nyalane. Okay,
ma clip lori o on pami hen ko hewi ko hewi e demba foko addare ma jittude njimri tigi alors ka rawano gollude gollal gongal mi ci kewden ton kono hoko addane ma jittude hoko addane ma yarude bangal nalang nalang kagal wilti men namna ngal no fewi ndi wonno ko adik demba won nalanki won ko demba dilude mum ha tinay mum demba dilino yim yan kagal pular pular dum woni jimi pular kom bodo jimi pular no fi adima jimi pular jimi pular dum tant mi hay wadi jimi pular de bita kom wa nalan kagal ma ar hen jonjon wadde la wadde no wadde non e jimi pular ngati den wadde weli yimbe be no fewi kono darmi wa wadde clipaji wa yaltinede fina tawa beli yalta teleji sabu joni en dari clip lori wadde wonko jiden hen en ji hen aynaabe en ji hen bali en ji hen nokkuji e di nokkuji di jiden so tawi kilipo wadaka wawitaka yede tele sa yi fulbe jogima kiram ha bi baden tele won ko bi jidi yide der tele wad ko bi jidi yide der tele ko holno dum yaltinirte wad dum yaltinirte ko ma gona jimo nalanki mbada kilipaji mbelekati suka men jeedum mbeltoro dum de bi sabu kala ko hewe bernde dur fay mbadi kati ko yetaake nanetaake wattinta ko maydi majja wadde holno fina tawa men yirite mbele nyembe holno kultuji men jirite mbele nyembe wadde non dum dunyimi e wonde jimo mbele mawninde pinal sabu non sa wi jimdi tan abi pinal mbele mawninde pinal dum dunyimi kate wonde jimo mashallah d'accord maintenant e halim hida ko jimi jimi pular dum gadorinda jimi pular dum gadorinda joni ada wayi mande men hayso ko sedda tan jimi pular bo mi wadane do yimre ertan de o yimre pullo mo murtani kono mbaden tan jottuden do wiyete aduna de wonno ko wasiya sa wi jimi yanke pular ko wasiya aduna sa wadi aduna puccu ada jartila mbattinta ko ladde no doñorgal aduna wana jin kono ina nanya tagal ala ko hedde o aduna hande so wana peloji gite aade en kala hande puttini koy dañal hol gandudo sirlu dañal daminibe be goddi munen cioli ndartirnobe dole be wodi ko cangal munen ndartunobe gande be mbatti dum kadi ko bande neddo o wawa nyamde ngartam makko fofi aduna murtende e hawtare jibinta ko halkare kala ko weli ma gas kalis beede to ko soklende miskinagal wana ko yeram andu hore maada dum ko gandal gadanal ema wawa to hore maada dum ko bawal e gadanal ema sawi ngare denten mbiida ko ngare kaben hare endam surkat kono hubbata kono sare endam watti goy goytude andu aduno woni koy fuuy fuuytude berde njori njurum natti teddungal gasi hurum majji hanki wonno ko yo suka teddin mawdo mawdo no hormo suka holno suka teddinirta mawdo tawi hormaki dum holno mawdo yurmorto suka taw beeli njurum e der berde njori kaltigal wada ngari hirsa sada goto kala jetti sada mun ko dum wadi payande keewi e der galle payande keewi hakkilantagal hakkunde bibbe yumma tiidi tiisi haaburi hakkunde jamburebe aw bibbe baba kam me halata jikke watta e sehilagal aw hay goto yafotako so wana donkul kala biido wonde yo alla nyaaw ko makanyum hoore mu ronka nyaawdi eden gandi kay tatayil buri mojjude hakkunde hoddibe e halayil ndartobe annore o aduna hande be cikkata aduno woni koy taktede kono yobe pam aduno woni koy taggede so an goto a wiya he fof andu wana kala ko neddo darti heba wana kati kala ko heba yida so wonno kala ko heba yida hay debbo goto waldata no miiju ngoja wazde dum humpitade ngata were hay goto subaki wonde kitaade ko bili hakkunde ma e bandirado bondo ko ko bili hakkunde ma e koddido bondo ko wiimo ko gonda ko wana an wadi dum ko o fetcha ko wana an fetti dum hay goto habaka hare lende so wonno hare lende anyeje temedere ina kebo e galle goto kono hare ndede de woni koy darnde aha hare battande hare ko nimsa ko enen goni hoddibe ko loddotobe jiggundirta so kawral fewnan hakkunde men mbele ko hare fewnata dono Suleimani so Masha Allah. Ayo mesti disa. Dato, ender dum ene nyaha ene jawa klip mako biete do bandirabe. Nden yo en klip bandirabe.
dele nyol ko wallo den den dir den kono wana tan jodade en hala ko weli bernde munduna kala gandu dodom ina fodi nan tade bullogo on woni bande kala gandu dodom ina fodi darade tumando fulbe kebi jadele Damba so woni yimi yange al yange men belenge wene di doi di pinen pa men ne dunu yaru kala pindo emen hande ina fodi findinde le nyol men kala jangudo emen hande ina fodi janginde le nyol men Do baba no de be bele nyon me den koni ngare no toyo den no dango su do baba me den kala den do emen ina foti itande le nyol men e danyal mum kala gando emen ina foti wallide le nyol men e gandal mun Ndam le nyol ko bi demon ko moto tawana tan jodade ina fadi ha goddo umma Ade madrade ade bel goddo yo taw ankama wadi fodde ma ade ma jodade ade nyinga goddo yo taw ankam gon ko budida Bele nyol ko pamta bele nyol men kono yotaw goto e men fof ina wada en galu mudul na Ade madrade ade wiede jemdi meli yotaw won ko mballu damo Ade madrade ade wiede jemdi meti yotaw won ko mballu no damo Bandira bey, hey bandira bey, gumbe mbalen le nyol men. Sakira bey, hey sakira bey, gumbe mbalen le nyol men. Seydiso machallah a weltina mi maadi kay do ana wodi dirane waju tobede aw ko waju non jimiyanke ko waju ndi wonno sa wi wonde a woni jimiyanke ko ko mujjinta rendo ko dum kala tawati dar ko welma ko wala ni wat dar ko welata yimbe be ko dar ko nafata yimbe be ko halaka ina wawi ko musa kono yoko gongdu so yeyi ha boyi neddo anyima nyede wotere ma ko anyiruno ma ko nyaawte do hore ma ko so hettima yimre ndo wiya wallahi mani ko dum do tigi hal ma sabu dum wadi pular wiyata wonde so neddo wona gagno yo wor ko heddi hayso ko seeda ko yittiri so neddo kadi yidi yo heddu seeda ko anciri sabu neddo ngadu danyen fuko ko wakloto so tawi wadi bonande sada heddi seeda njiya bonande makko mbawa anciude so tawi non ada heddi seeda e gagnu he sa yi mo yer makko mbawa yiddem wadi non wada saha jimede musa neddo anyma kono yakati ha yottoy saha dum deftay do hore makko ko kalanuda ko nyaawtay do hore makko wada on waktu o yittuma on tuma o way dartu ni ngor ma o nodduma jeynaba wallahi mi hidi ma yimrima de do ndu kedi min de mi faamani kono wallahi ndiya hunde hebi kam mi andi tigi ko gonga gonda wallahi njaako da kam taw min sab mi hebi hono mun ha heewi goto mi di noddude mi wi mi demba mato onon o don jogi gande godde ko wana tan hala sabu won ko kalnuda dum yottaki
adnu yottimo don hande mi yi adum wada bim ko yiyande adnu ko dum yahata neddo yo miijo sabu neddo ko tati tan ko benni e ko wona e ko aroyta waddi non ko benni ko ayiri dum ko wona ko e ko mungonda ko miijo nako aroyta go waddi miijo da holko aroyta dum wadi so ari anatam den no wadi mi de miijo dum don foti arde waddi keblon den dum hade arde so ari anata en yow ko non d'accord machallah e dem e jimi jimata di wala nalankagal dem bay wiide nalankagal no foti dem di jimata wala ko pular tan mbide yima dem di didi sabu kala ko jaltinda hen lefol ado way wiide a yimi mi yimi kawral dum woni lappe mali na bebibe mali leydi men werno kono hande en boni halabi njatira be men ciosir mali ko ngota gubbibe mali foko gotum jen non tawri bibbe mali foko gotum hol demgal burgal nanede ko bon barankore bad mi hen bon barankole jen non on mid wada hen on gol don lefol pular bon barankore fo mi di yimi dum hen kono ko den pular tan bon barankan kam jimmi di demba dan di yaltin gol album webani saka e heddi enen bangal ful parce que dem bay wi de wana golal me tigi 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 e holi chadele kedda hen e kadi hol holi wallu be ma ha album o way yaltu e di yeltima hen wayno chadele ngala hen so wana tan chadele jawdi de wonno golal ngal ko gollude jimdi di taw buri tidde a golli jimdi di ha gasi kono leydi anda wonde anka jimo sa ari potta yaade ko yaltino yobe album be ben kalanti jawdi mun jaltina jawdi mun album o yalta ha gasa ngadda gatu droit d'auteur be mbado dum rekoni on tuma be dokuma carte holli wonde ka jimo nde wonno wondo garata njidada hokkede kongol so tawi a ala wonde an ka jaindi yanki a ala carte ka jaindi yanki jabetaki benna wadde won ngarata njida wiide wonde ka jimo sa ala carte kon holla wonde leydi ni jaban ma wonde ka jimo jabetaki jima nden woni be jaltinan ma carte wadde non chadele mum tan ko chadele jawdi jawdi ndi kati e yettere geno hewbe balli joni non hewbe balli be mbi kala ko buri bura heddade hakkillaaji kono ballal yimbe tatu ben buri heddade hakkillaaji arande o ko Mamadou Amadou Ba papa en jettamu don feewi machallah salna nde wonno ko kanko wiimi demba leñol men ne yewa ngol ala yimobe nalan kagal joni mbela waaw wona de jimo ndimi aha ala no kam gandal mun mbid way won de yimo nde wonno kala ko jimmi way windude so mi windi mi way dum yimde o wi wona en jimo mbimi kono tiidi ko jawdindi o wi jawdindi acciram dum min hakki bo bawmi ko mi wada hen lepp gadi di yattudi fo kala lepp ngol jaltinami kanko neldata kam kalis mudon kala ko wadete hen kanko neldata min jaltin leppi di di min jaltin leppi di clip gadi do tourner do woni bandirabe on adi tourner ko kanko ummini o yimbe do bamako njeyi ha kay tourner clip o jon non clip di mo on woni lori on woni tahiru woni balludo kam kadi ha neddo hebi kaborde de ganduda sa do wala concert wala kala ko wadata sabu sabi won ya won nalanki yo wa ya jogo dum don on kati wallimi hen ha bawmi hebde den kaborde e der den kaborde so mi hebi kaborde gondo der e sijo mon de ko mbidi gidi won de wonno gollangal ko gotal ko gollaton do ko dum do woni ko gollani waddi non ko jitme kaborde ko gasata ciagal mum kadi jokkondir me goddo ene wi Adama Demba Lawal woni ko France jako melga wa jokkondiram kato yiyoti kam ko nokku do garda burdo musti nokku firnitaare nde wonno mbibaami demba ko gollata ko ni heewi bangi firnitaare to ñana mum mbiɗe yewta e nder TikTok mbiɗe yewtan leñolngol hol yimɓe nangodirta jooni noon won yimɓe paaman ko mbimam ko sa haali haala wodan mettinɓe won mettinɓe toon haani ƴetto yumma e baaba kanko o wii kam demba mbiɗe yiɗi heɓde numéro maɗa calimi rokkude mo numéro am nde wonno cikkat mum o jeeya ko e ƴettotoɓeɓe ɓenen ƴetto yumma e baaba dow konguɗi kalmi ɗi min noon ko kalmi ko kaldum ɗum ko gandal an alana ɗum gandal ɓerde ma metti mbiya wonde ya jaboromi walla ya yennu beele mi acca kono noon ɓe mbi awa gofali dawaɗi haɗani gaari ko yaade ko yahatno demba ko haalata ko wona ƴettode haɗata ɗum haalde nde wonno pelliɗɗo warede sababu leñol kala mo mbiɗen jambar leñol pelliɗo warede sababu leñol on so batti ƴettede yumma baaba haaɗi ɗum jokkude ko gollatno ko holli ko haali ko gongɗane ɓerde makko nde wonno caliɓe ƴettede
jabata hukkude wonki mun heddo hen wadde ndudi mi dum dun fof ko ñettete ko jokkum mi wada jonn non no pelle whatsapp ngori ni bidi wadi leppi jewti on na mi wada hondani tan jewti min tan e studio mi jogi studio tokoso wadde hen jewti imasu ji mi weddo dum der réseaux sociaux woni lay lay rendu kutor den demgal meden e der lay lay rendu o yi mi addi leppi di o jetti numero o jetti numero o noddimi o wi mi demba min de kun gido ma dan jinnako jokkondirde ma dan mi darti numero ma TikTok a jabani hokkudim bimi ko hulde jattotobe o ala min jami ko yibbe walludi bimi ko ben de dartam yibbe walludi be ko ben cioklande wonno jettudo ko wawana jettudo ko wayno lenyul wana bawando kuma wallundire jeen non ben de dartami wi kam joon hokkam numero ma dan bon ko jibbinel dem wodi ko neldi kam o wi kam hol ko jidda bimi jibmi ko kaborde kapor de gaji ko den jinni kameraaji hono mo det ko jinni ko ni heewi dum gasata wi wadde so Allah jabi ma en jokku ma sor dum fof ha gasa nyende wotere neddo addan ma kamera wala addat ma materiel mo potnda gollirde biya ala hande kay mi di jogi o do fof so Allah jabi wonde kala ko jeptuda enen gondi ma en badir dum seeda seeda ha gasa dum wadi Mamadou Amadou Ba dahiru beedo ko be badi ko ala baddo ha yotti ko be badi ko kono ko wadi ko non ni heewi so wiyom limtu dum do hande mi sikki yewtere nde watta ko in dimtol inde tan gasata wadde non beedo balli balle burde teddude de balle goddo non ni keewi sabu hay ko garten do ko won wallu a joni do goddo won wallu wadde non en bawata limtu dum fo do en kebi beedo wallo d'accord machallah rembe yalla jum ka ande yalla beedi wallo amin amin nyaagi dum wallo e demba tiagal nalan kagal est ce que dembal jogi golle goddo bon ko gollata goddo won ko gollanmi guddum ndi wonno mi golli golle kewde kono kala ko ciakirda wonde mun kalandu jettat mi nalan kagal arande njerno ngu ciubuji dido bazingaji din jeyatno ka commerçant ko commerçant gonno joon non commerce o yani den woni din jami Mauritanie dum woni bi mam do joon mi windi yimri pullo mo Mauritanie tajtande mun woni aduna woni yimrene badden donde den woni jaden Mauritanie nawden Mauritanie gadi ko din bazingaji gondene dum dumuna tiagal mo coronavirus ari laabi taj natte wawri yaade Mauritanie to gartuden ndi wonno neddo ko andi ko koy mun tan mijoto demba jibina koy jawdi andi ko jawdi on tuma kuccu me tefe on no tefe ko tawangal taw ko babam hoore mo ko tefangi ngarmi kati ngom me yeegol dabeji ngonmi hen kati ha 2022 o frontiere uddi no frontiere uddi ko mi gollanno ko on wa fere mi kebi cadel douaniebe won to yino mo adandi kam eden cadi wede wonde kaade do tan kaade do enen fulbu gam tan diam kaade do tan kaade do en sadi kan gam mi jo non ya wonde frontiere ji guddam hay goto wat yaltin dabeji mun mi cioggan dabeji de mi ndewa lawol trafic sabu wana gujjo ko jawdi mako lawu tan ni wawma wadi mako wela jo non min taccer frontiere ji ndur min taccer frontiere ji ko lawu nangi hen fo no bi nangir non be ciisir jawdi ndi den kat neddo mi ci hol ko gollata artikati e margol gertode gertode dubo ko be de woni agriculture latienne joni ko dum woni ko dem dilata cagal musique ko dum woni ko dem ko wadata ok yalla new ok dem ba hare men gaynude emission o fuddor de wonko kalda mbiida tati e tati kalmi don de sen dutti may halande de ko halande de kewde natirde jewte en jetti geno e fuddode nde wonno kala ko neddo no wada yettu geno geno hukuma kattande bimi e jetti geno jom bade e bawde goddo gila godal wodani nde kanko wodno hay hunde wodani kongol makko won woni won e won e on wona woni woni ko wona ha do do wona nde wonno hande o do gonka hande ka kalten do ka ko wonni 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 ha woni joddi den do eden kuccundiri on wonni kala ko wona jetten on geno baddo en tati rokki en tatu andini en tati laabi tati waddi wi en jettu tatu do non ko halande jofi dum ko labdal kon ko wonande nanobe hal wona hedotobe kono non en jetti hedotobe so wonan hedotobe en jotta ko do eden kala ko fnali hedotobe fof en jetti dum en pawi dum do horejo non non sen jokki dum en gonta ko jokkuri do de joni gare do gida do joni tas en jimi ko kala tati tati de en jetti geno baddo en tatu hono gonirden tatu wala
wodi ton ko sam hammadi wodi sam min gombi demba wadde min wadi gombi tatu so yama demba tan ka tatu wadde mi yetti on geno baddo mi tatu sam sam yama demba ko mi holdum ko biddo tatabo iyo mani biiden hammadi julde samba julde demba julde wadde holli ko tatu mi yetti on gedo baddo tatu o rokki mi tatu tato be o rokki mamadou amadou ba o rokki mi dahiru jara o rokki mi adama demba lawal ay dum kadi ko tatu iyo ko tatu ko yetturu gedo o wadani mi tati o wadi ko mi tatu indam de so yama demba tan ko mi tatu kato rokki yimbe tatu wallobe mi e do gollal gal gollal ni gal o andini mi tati tati do andini mi denon o andini mi tati ha woni labi tati o andini mi tati ha woni labi tati o andani mi getta tati tati gonde o aduna te gede tati gadane de so de benni de gartata den tankati ko yewtere sabu don ko gede tatati tati gonde o aduna ndeke tati tati dido wondi allah o wadi mi tatu o andini o hokki mi tatu o andini mi tati ha timmi labi tati o yamiro mi yettu tatu hor tatu be jettata so mi yetti allah tiagal nde jettumi allah jettata ko neena baba sabu eru ngoni sababu am wadde ko tatu yom yettu wadde no edo tatati fuf hawri e do hore demba wadde mi yettiri dum geno wala jeli kay yom ko final tv pami tatati ko dum ngoni ko dum ngoni non kam tay ko may ko ma do ngoni do ngoni do tatati ngoni dum tatati je tati gonde o aduna mi gedo andindimi dum sabu mi way yewtan dum neddo kono dum kadi ko yewtere bangi ma to en gaccade do yewtere bangi mer way halande men tan seeda tatati je tati geno andini en tatati je tati gonde o aduna te gede tati gadane de so de benni de gartata yo hakkille ardo mijo e badal bernde heda keeci tay wattan badal ni misata gede tati gadane de ko hala saha e fartange hala hala ko ndiyam surfi boftotaako ko dum addi kongol hal ko bawda haltude nde wonno hala ina bila puydo mo hakkilande kongol andu kongol ina setto fenande de kalo tintani andu de jikuma ina windi e kettuki halama ko dum aduna kongol hal ngandeda dum woni hala e saha ko ko bennata tawde saha ko ko bennata woto welsindo ha ko webno boccituma saha ko ko bennata woto welsindo ha ko webno boccituma mbiden fartangi ko feccere gen bo feccinaani dañata ko dum wadi bu gedo rokki fartangi o nyingire wana burdi yimbe wawde wala danje burdo mo fartangi burata dum ko tampude kono wana wadde wala danje so neddo burima fartangi a burata dum ko wawde wal yubbinde jewti bel kon kanyum burma danje burma he fartangi wadde kon Allah ki mo fartangi mbiden gede tati godde de ina mbay bonnude ade tawitinaani dum woni fenande mo woni kinare e jam fenande fenande ko halde ko wodani wadde dum hanani kono so tugnoraabe ngoni fenobe be gannata halobe gonga fenande non yodi ko dalen biyam sa wineni so wiyama to woni biya muti ko dum addi kongol feno sikata ko buri jahondirta mawni kinare mawni kinare ko wondi kinade ko wonani labnde ko jogaki heba kati tawi hanani mawni kinare ko caldi halkare sibu mawni kinide o sali ko ko geno wadi o wadi hore makko ko geno wadani de wonno mawni kinido o handinani mangu e goddo so wona tan e hore makko sibu pulal kam wi en wonde diccenade lamdo hadata ma yaldude koppi maada bi den jam jam fo ko fibde aadi ndiya anniyaki dum e badal fenande feño e wattan gollal holare egga sibu jam fo lumtima ngal badal ko dum addi kongol kala de neddo yewi jam fo a tawato fewja ko yeso makko gede tati keddide de o wi wat neddo welsinta haade boccito dum dum woni muñal nundal e woni yakare muñal e nundal yakare tawde ko geno jogi ko fo gasata holko neddo ittata yakare mun e geno ha fawa dum e mo tagata tagata fodata kala ko metti musi wati ittu yakare ma e geno muñal mbiden ko muñal woni cuktirde dame dañal kono non ko tugnade gollal ko dum addi kongol mo muñani ciurki hewata jurbe nundal ko nundal woni sandu tambindu gondigal ko dum wadi nundudo
heewani wonde joftotodo o heewi wonde tan ko jaafotodo kala ko badada njidata suynirde metti ma tan ko yoftade kono andu nimsa en waawi jolde tawi ad waawi ruttade be bi jiddo wurdude bernde bubnde e hakkille deejjo kala ko badada ya ko sabu geno ayi wonde tiddo wana darade hakkunde lamba mo hebi fof tan ne lib woni wonde tiddo e jambar tan ko yaafade ko waawno salade wonte jam kati mawbe bi wadete yofto tan ko baawaa kono baawdo o heewi tan ko yaafade kono kati wadete yaafo yejjita tan ko neddo mojjo jojjo so neddo yuwima labi demgal yoftor joomun mos ko nden joomum andata ko wadi ko feewani kono kati biiden hello hakkille ko joomun tan yoftonto hoore mum ko hakkille munyatno so hakkille fiyama egat munyal wodata ndeke piyaado hello hakkille yoftade dum kala hakkilante pelata ay yordi gite non nafi ko tenkere kono suka heewi hebde nango tonkere kaaden don piawnata kam gaaji bi ben hen wobbe ko artisaaji kati ko gollobe misik bo ko dum iwi hen ko non goto woni mo gandi den gollude wala holli ni di gollidan meden dum woni Fati Ndour en beltan mo feewi jeya ko Senegal ari e der diwan Mali njillu ari namni nimiram ari ha galle kati beedi hokkude mi softende no feewi e bangi jimdi wonno andirno kam ko bangi halaka wonno min halaka burmi andirede e jimdi di ko yidde ari non nanmi dum suudu min gudditi materieluji ngomi hollude dum ko mi jimo wiltenno fe wi dem yettu jimdi kati bidi di liggode den kala ko kee male ko wayno festivaluji wala Senegal ko wayno festivaluji mami nelade ngara yetti kadi kala ko jogino e dossierji gila bawdi fiyan pianodi ene mofta itti dum fo yo wadi ordinaire am kanyum so fay arde goldo ardata e materiel ko kanyum tan arata te hay so neddo nelani dum e der leydi Mali ko nimaram hokkata joomun halde demba nanondiray mun so nanondiri ko fotto yobede ko sa yobi dum mi ummo ko min e demba gollotto odo hollimi kayim yidde gollidde am woni Fati Ndour dama e beltane mo woni fi machallah salna do ha Senegal ha Senegal okay hojo baji men kubbi kon haade den e hol kongol batenal jogida faade bibbe fulbe e bibbe e malien fof malnabe fof malnabe fof e surtout ha region de Kay e region me region de Kay e kongol ngol jogimi faade dendangal bibbe mali bibbe fulbe ha tente region Kay ganden ko wadi o do tile pinal ko ko kiram kiram dam ko demgal eden basi nyaajirde demgal men eden basi bamtude demgal men ganden neddo rendo bamtorto ko demgal an sa fini subaka ala golle godde ko ummade aratile do ko dum do woni golle ma ko hen potda danji ko hen potda wadde hunde fu wadde yo yimbe gandu wonde an ar foti wallede so neddo yima de yar koyde yima muñum sodan ma mobil moto so tay may moto wi ala mimi do way sodan dem auto sodan ma auto rokkuma beida hokkude ma softende an ko badata ko kati goddo nen to yima yida no ngoru dani fuddo mi jade holko hemni dum do jeynaba ko jewto pular eto wawde pular eto jangude pular bel minni mami waw pular mi yami jangu e pular mi jodo mi de yewta no jeynaba yewtiran noni bel minni mi danya ko jeynaba danyi ko hayso mi yidan demgal gal mi yidi kay ko jeynaba danyi ko waddi non dum wawata wonde so wana bibbe fulbe be be usta wallude wobbe be sabu hande bibbe fulbe wonbe do e bamako ko be ballata leddi goddi ko aldube ko be ballani dum bibbe fulbe be be dokki do animateur uji andi hayso mi alani inde be be jokki mobilaji
kono tawi en waawi ni an taw ko koy de jaarata te an jawtata koy demgal pularité auto yawtane demgal pularité kono kambe be nyaajirani pular waddi non ganden demgal men waawa jellitade so tawi bibbe leñolgul be ballata ben darani bi rendo an golle ma ko haalande leñol min gollem ko yimande leñol waddi enen en baawa dande hay nokku so wana leñolgul ko heewi e gollerde mi badi gollerde radio arat ko yarlitare ala ton jobdi hay hunde alanama ton teleji en kumpitimo wobbe natirbe en yarlitare ala ngala ton jobdi jara ton ko yarlitare yiddugul neddo non natir yarlitare o hebani ballo hedoto be ballirimo ko kuddi randi wallirde kuddi wiide wonde Allah wallu do won kuddi di kuddi Allah tagi ko neddo yo wallu neddo konga an jiddo ko an fotno wonde ballo an jiddo biida ha hande yo Allah wallu joni bel Allah ko pos wadi ngarab ma jungu ma wadi pos mudun Allah wallirta ko neddo kala ko neddo hebe do aduna he o hebi dum ko jungu neddo an potno do hebe de jungu muno ha hande gonda e duwadi bel wana huddem gonda ko huddi jokku golle so jokki golle de bel wana tiagal boyer an da jokki golle maada gollanta ko hoore maada sabu en bari do yimbri sakkitinde biiden yimbre de ko berndam yogi gondi berndam yogi gondi ko njurum darani be leñul am ngon ka kaya ina musi sibu ko basal woni ko faye am min non dogde basal ko fipnde am waddi so mi yidi danje min dañal horam njaarmi koy gede horam no fodi balde me do hande hebde album waddi so mi dañaray album mo waddi ala ko wodi waddi non ala non dañiram album be illa yimbe hettobe musique be an ala to dañata so wana hettobe yewtere mande be ndi wonno kala ko telo wadatma rendugo kalantango wonko foti wadande ma wonno ko kango gonanda do gonda do ko weltinde wadde wasiyam mawdu ko yen gandu en bamtota ko abada sen bamtani darani be liñol men pinal men demgal men wasiyam taw ko yen ko ciedum gonga hande mali woni koy hari kono so tawi tan en bamtani dum en bamtota ko ngande dum wande wasiyam eden kala darani do liñol ngol ina wada hen yewtere ina wada hen gedir gande ngurdam makko ko enen le ikedi di foko non ngori te bibbe fulbe ko amune ina paabi dum kono faambe dum be parnoraaki pular be parnori ko godde yo Allah itanen be non adana en be ganduda ko wallobe liñol ngol amin ya rabbi mashallah demba e weltanama e sabu ara jogino voyage ni yaadi kay dum kiden ko ma mbaden yewterde mashallah yewterde gila semen bin nuru ɗon ponno wadde ko nen donki wadde ko hande fodda hande Allah fodi jonga jetta Allah asalminama a weltanama duwanama kadi a wiyama kadi albanga yelande albanga ja e wayo e hono be limtuda be tato be yelad hono ben kadi ha yawo non no mbiru ani fulbe il faut fulbe ballondire ko tembali ko no fodnani ko wali ko sappo fulbe hande e beta ballataade ko wona na feedi ko ballal leñol gongol ko ballataade leñol Allah Allah leñol men gol ngol foti wallede eden foti wallondirde taw wana hala tan yalla faabu yalla newun kuddi kuddi dembu kuddi sariya yalla sariya yalla wallu yalla yalla ballita ko wala badda bi ceteru bi Allah wala wallu su goddo kadi wadi non yalla wallu wadi Allah wallat wadi Allah Allah ko yimbe tan neddo gondo lambo leedi o lammini mako yimbe odo tele wadi mako yimbe ndarata mako yimbe wadde yimbe be kambe ngoni wadobe wata be bi wonde yo Allah wallu wonde ko eno iwro bango ko maade iwata be bi ko ko geloba ala be bi su kulli ladde noddi ballal niwa hawtitaake kono ballal bojel yawitaake wata yaw hoore maada dengel mbawda addudu ngel wat ngel don tan gaccha dum niwa ba kayum so ari rondo laddinde fu adda tawde kanyum ko dum woni baw kam gorfo yo wad ko wani ko ay do yaw ko woni ko do yaw ko jogi ko jogi ko wad ko baw da ko da ko dan mashallah on tan nam on biama kadi yallo holle yide sa akadi garo na jaram na jaram